TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulbe TV télévision nga gondeten golle Fulbe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulbe TV télévision nga gondeten sayoten Fulbe TV wari kam ɓamtawolde men Fulbe TV wari to men Fulbe TV tiggama ngam hanga hawta hoore men Fulbe TV wari. Assalamu alaikum musidɓe min daaro min ɗo ɗo Fulbe TV ɗo an minen garani on ɗo ɗo Baba Hotel ɗo ko addi min ɗo ko jaam tan argol humpitagol ko won ɗo ɗo Baba Hotel ɗo ko GDC noon ara ɗo min yiiɗo yimɓe mumen keewi ɗo te min ganda ko addi ɓe ɗo e nder ɗum ɗo rek kam gabboto min keɓɗa ɗo yetto yewtere yoɓɓe mumen gandanta ko ardiɓe GDC ɓe kalna en ko hoɗum woni ɗo GDC ɗo han assalamu aleykum maɗo jarama. aleykum salam wa rahmatullah jarama. inde nde min komi wiyete honde bon Arouna Diallo. ando Amadou Diallo. Haruna Diallo. Eyi. Ok honorable Haruna Diallo hoɗum woni position ma GDC komi woni chief of protocol o ha paari mi woni desk officer KMC region o. Eyi. min jiiɗo hande GDC naɓe keewi ɗo ɗo Baba Hotel ɗo min paala yewtanamin tan ko addiɓe ɗo ko saabi ha kawral ngal ɗo han. Eyi alhamdulillahi rabbil alamin miɗo yetta kala ndarowo TV o wattu ɗo miɗo yetta fans jiɗi foof miɗo yetta kala mo anduɗa hoorema no hetto en kala ka on tigui wawi wonde adna o wattu ɗo ka wona ɗo eyyi alhamdulillahi rabbil alamin hande GDC naɓe ari hawri ɗo kawral ngal ko jaam tan ko waɗugol escorte his excellency honde mo Mamma Kandeh pour mi yaha State House alliance ji no halteno pour political alliance hakkude amen e parti ji ɗi joni noon Allah waɗi kawral waɗi hakkude amen e MPP ko ɗum woni ruling party o joni min haldi min hawri condition ji ɗi fof tegama ko hande min yahata min hawra pelifaɓe ɗiɗo jooɗo président Adama Barrow excellency honde mo Mamma Kandeh e militant ji GDC e cabinet Barrow min jooɗo min waɗa sign MOU mo anduɗa hoorema ko on woni komin dakkori ko awa ko ɗum mooɓi ɗo yimɓeɓe ko yahugol Banjul hewta to waɗa ɗowta kelifa o min hawra min waɗa sign MOU o ko ɗum woni kawral ngal ɗo hande. ɓawo wattu ɓawo mi nanno political ji parti ko wayno UDP ha e Sobeya GDC ɓe falno hawrude ɓe mbaɗa programme e gandanta ɓe mbaɗa
aldi dakori atawat ko ɓe dakori ko ma waɗe kaydi ko ɗum ɗo woni mi yaha signoygol ngol si ɗum noon signama ha pari ko on tan noon ligge ɗe fuɗɗoto e nder leydi ndi inchallahu on jarama mi weltima ɓayta assalamu aleykum waaleykum assalam wa rahmatullahi ni mbara nde tomo honorable Abdoulaye Diallo leti honorable Abdoulaye Diallo ha ok muno la position de GDC la parti oto ala yake place sabale ɓen tabulu je ndele mo national PRO ti ndele mo national coordinator ti ndele fana mo dex officer ti North Bank region ñim place sabol ala wolle karafanna je bi tolle nata ñu Baba Hotel jang mo le aje GDC mo la mol kambenta jang ibe siarin jang bari dalilo mul yal nati jang te lafta pour yo kaccan mol demanding biide lumbale mu banko kan lumbale mu politiko kono lumbale fana mu GDC la ma fangola bi lungo comme yafo ñamen molbe benni jang dalilole mol benni dalilo mu muneti wala mu GDC mu political party leti Gambia be yalonde andu be balori janne ñinane mu la sanji tanjangote ibe politiko kono yo bari bi molbe siare nga manke carte fay lungoti bari lundole mu menna mankuto nin carte fay lungo fada mankuto mu kilinti wala monti GDC inin NPP le kacha soto fo d'accord keta ko ibe do ko kela nyokanne ibe denna pour do ko ke nyokan nin carte fay men kana December karo 2026 presidential carte fayo anin carte fayo men be bulala noma wala député a carte fayo ti anin local government carte fayo a nyin kambe ngo wala nyanta ka sign bi GDC anin NPP tema wala atinna e molje be siare o be kala minto o sign no a sign no be kala Banjul a nyanta kala Banjul State House kono bi nyin tilibulo a nyanta kala talan sabale na tarde manke sign atolla relationship mu ya lon ko UDP anin GDC anin Sobeya ngabara anin malon fo talib bensina bang fo abenun je wala amantar non je wolum koyle so mu ya lon coalition ko wala mun kaccanu tuma do tambila sign kunun nata ngaje UDP inata ko sign idate o kwoto andum bi ngaje ite ko GDC nyal boto jang albita kan jana NP ana State House alnin adam baro ale kacha al se benno nyadi kake ka pour ka do ko ke pour ka election ni mun kana jang al ke kan kilinti san atol la relation so mun yalon ko atol ni UDP o anin dol mun yalon ko wala binun je ka nyin ko to san atol la relation be nyami ni wato patiol ale yake hani menu fa man kafu pour kata bari relationship wala mbadi ya men betema o be jele yo bari men tuta koma wala mu comme kambe ngome moliye yilala gambianol ye yilanu ko kambe o men be sotola oppositional tema ale yake bi woji ko wala be talaka yo wo kono ya fo nyamen UDP fintitane anu ngalon ko UDP opposition party kono itolle sembo soto mobeti opposition party anu malanko be kala GDC lati anu afele bi GDC fanambe findikan yo wonya tumodo menu tutaje asike ibe continue lale yo bari membe koyirin sansanten wala nyim party fulol party ba fulol menu benu coalition kacha kono e finditale nda coalition kacha tumodo abe continue lale ngawo jiko sotole bari nyim party ba fulol bi wol finditale bari ko patel tema jiko mum benu je o rigato nyin coalition ko ala jiko be talakanne wala sabu dolbe findikanne ya mune sabu o jikol bi talakanne wel yalon ku ni be dunna kono ay commence la sotole anda bandula fanan sotole yo ala commence la jiko men benu je nga jiko men soto ko abitale 5 futa kum fadula silo kan nga jiko sotole ko ata keno la wanyama
yo wo dalilo kafutama me atinna manin kol ka kuma kilin nefo iko isi luwo ko luwo namane kola isi luwo ko luwo namane kola nganyine sobije anno wala atinna ndol ngamuta ko nyanda fintilal bari amanke coalition o fanana kacala dandulati de molbe jele hani say kaatu groupe o membe no je ay groupe muang anim fulasile yo hani say woto ni groupe fula bota je mota fula ko abe janyannal bari membe koyri wolem ni groupe fulol wol bota jele wolem UDP ani GDC san kamuro GDC la ko to san GDC anala fansol mu yalon ko ibe bulo kan GDC noma san ite mu message o sodo wol mo mol a message o nyin ntol be nyim mem fawla nga bondi to lebulu yalon to la parti leader abuka wuli ka ko ka faye wato menna nyin ko mirata ay mo le wuli ne menu tata ini tata region wo region ini kachata ke nyinin ka mune nyanta ke la parti la lodulati mune mo la suloti ila la fomu muneti men kono bi molle wota yadi na parti leader la ko bi ila la fomu menti wolem ning NPP do ko anno wole kachata banko bekan ni regional beka wole kachata ale yake wole fanan kachata committee la level oto yo anno committee fana moment siata keme o keme me tan kono to si wara me siata oti wole d'accord so woto kuma kan boto to leya so pour fansol wala ma fawla membe kerim bi wole akala mutale anno wala la fo kambe tamaka wala so woto man kole akotek sa barka bake abaraka bake assalamu alaikum alaikum papa nada maa ngi ni sant yàlla bu baax tour bi man maay Mamadou ABS Mboup man maay deputy party leader GDC yow boo gisee moo fii nii rek nga xam ne GDC am nañ xew waaw li ko waral nag mooy ne dañoo war a sign MOU ak NPP waaw parce que toog nañ ba suñ parti leader waxtaan am na bañ fiil ne war nañoo jokkoo ak NPP pour support président Barrow waaw loolu daal moo waral mbir mi. léegi loolu soo leen jógee fii nii fan ngeen war a dem ni oraguma nag bu jógee fii fu ñoo dem waaye xam naa ne du la uppa parce que yaa ngi ñaan ñu toppa waaw lu ci mun a nekk rek yow di nga ko xam waaye xam nga décision moom afta fële si la ñoo soog a mun a xam naka la waaye wax dëgg yàlla nag oraguma fan la ñoo dem nit ñi spéculer di wax rek waaw waaye xam naa ne State House la ñoo dem bu jógee fii. State House kon yaa ngi wax waaye léegi yéen seen bés bi tey dama foogoon ne nag ne buñ jógee State House fan la ñoo dem. suñu jógee fii nii fan la ñu war a dem. State House la ñoo dem. State House waaw. ok sin loo amal fii nii comme naka la sax ñu naka di seetaan fii nii pour wax leen ne mbir yi comme affaire GDC parce que am na fans yoo xam ne ñu ngi wax ne GDC def leen bett ñeneen ñu wax ne ñu ngi kontaan ñu si wàllum lii soo léegi yow loo am pour wax fans si GDC ñoo xam ne ñu ngi am ñaari xel si affaire bi. waaw ñuy wax ne GDC dañ leen bett foo naa dañ xamut parce que it is the constitutional right of every Gambian even ñoom seen boppa sax fu leen neex mun nañ faa dem waaye GDC nekk na parti boo xam ne am leader boo xam ne fi moo jublu rek xam na ko ñoom buñ bàyyee xel laajte trop wallaay buñ génnoon dinañ ñëwaat GDC waaw parce que GDC nekk na parti boo xam ne dafa am structures am na constitution te dafa am ite ci réew mi waaw ba pare kiñ jiital nekk ku njiit ku bugg a jiite réew mi te daf daan def sax balaa moo nekk njiit ñëpp xam nañ ko soo gisee dex gi ñu bëree ngeen naan ndox Mama Kandeh la lopitaan gi ba pare lu xew lu bëri Mama Kandeh school si loo xalaat rek soo kon moom warut a jaaxal nit ñi su fekkee ne GDC jóg nañ ñëw ànda borom réew mi muy président Kandeh ñu war a dem sayni defin jooy la rek pour ba tey defar réew mi waaw. jërëjëf. sa wala waaw ok. kaw jaarama. jarama indemande komin wiyete Issa Balde head of finance GDC. Head of finance. Yeah. ok Issa ɗo han GDC noddi ɗo Bawba hotel ɗo mi yimɓe kewi ɗo fans GDC ko honno ko ɗum woni dalilama hawrugol mon ɗo han
ya alhamdulillahi rabbil alamin jarama hono inde de kadi Oumar Balde e lamdal mangal enen fof en kumpaka ko yahata e leydi he ko right now ɓay media ji ɗi enen fof en jii ko yahata nin ko en nani kadi ko haaltenin ko dalila amen ɗo hande ko yaagol tawtoygol his excellency Adama Barrow o wallito ɗum this coming 26 election fi o wawa winde leydi ndi o jotto wonta ɗo président o laamo en inchallah ko ɗum woni mission o ɗo ko ɗum woni on préparation bo neɗɗo wonani ɗo hande ɗo won ɗo inchallah. Ok mi yino ɗo e han ko ɓaawo mi yino programme ji ko wayno coalition hakkunde moɗon GDC UDP absoɓeya e patiji kewɗi hen pour no mbawa toon haalde ha kawron pamodiron no mbaɗir toon coalition pour o décembre élection garoɗo hanki noon mi yi UDP kamɓe ɓe puntiɓe mi ɓe tawaka hen han mi nani anno mbiɗa ɗo oɗo gimmoɗo oɗo jaa pour state house pour no mbawa toon darde no jawtirton no kawride ɗon onon e NPP pour mbawno wadde soppore o élection garoɗo ko hono hakkude moɗon e UDP he coalition o ko hono relationship o wayi o wattuɗo ha taki ha ko mbaɗɗon ko waɗi ɗo ko ni jarama e ngal lamdal maɗa ɗon first of all haalangol ma tan UDP e GDC ngalda any agreement fi ɓe mbadda coalition ɗum UDP arani e amen min jahani e UDP fi waddugol mumen e coalition ɗum ɗon is out of it ya ko gonga coalition haala ɗi yahanno e leydi enen fof en kumpaka ɗum ɗi yaha gila ɗum fuɗɗi e hande yahi lewru e ko fawi ina yaha noon parani ɗo ɗo wonɗo kono yimɓe jiiri no yarata ni yarani e laawol ɓe pare no ɓe naɓitani murandu ni waɗani feewo patiji kewɗi sa nani sa yi UDP yalti toon han ɓe jahi ɓe dartanoyima koye mumen mbi ko kayen daroto separately kayen ɓe tawtaka e coalition woodi koɓe jii toon e nder coalition tog o toon heɗɓe toon yeeso ɓe luwaji ɗi ɓe paala tegde ɗi mbaɗani feewo patiji mumen ɗi so no ɓe paala ɗum naɓirde ni sa laari GDC ko pati mawɗo e Gambia UDP ko pati mawɗo e Gambia so e haala coalition si ari ha yettima ɗi waɗe hakkude patiji e patiji si ɓen mbaɗama yimɓe famɗuɓe e nder kanɗon haala walla haala mumen wattake hono walla wattake respect a yiyat toujours majom en jiya koye mumen dara pewjana koye mumen feere ɓayne fo eɗen gandine kadi élection o no yarata o ni patiji keewi Gambia tigi noon teɗen gandi électoral élection o mbotoɓe Gambia ɗo électoral ɗo ɓurani yimɓe temedde jeetato e nder ɓen temedde jeetato patiji ko woni e Gambia ɓuuri yimɓe e patiji nogay ɗin patiji nogay fof i paala darade goto fof fecca ɓaŋa en daari wondema si ɗum waɗi tampinat patiji ɗi ganduɗa e jogui jeriñ gollugol leydi ndi yaara yeeso ko wayno GDC ko gollugol leydi men parani ɓay noon ko noon woniri men daari wondema NPP agenda mumen e agenda amen fayda yaadi te NPP kadi ko parti mawɗo ko kayen gandi ruling party men mbaɗa ɗumen en pawa ɓe kepta leydi ndi men tawta ɗumen ko men gandi ko men tawtina ɗumen hen ɓe naftora ɗum leydi ndi ɓuura yarde yeeso ɓurani minen men keddade men keddodade e woɓɓe tawa ɗum wona ko ɓurani leydi ndi eyyi ko ɗum woni dalila o inchallah e nder haala ma he mi wona ruttugol ma mi nani mbiɗa wondema heɗɓe ɓe yeeso ɗum woni e coalition mo mbinoɗon ɗo ɗon kala ɗo affaire UDP leƴƴano patiji goɗɗi ɗi mbiɗa heɗɓe ɓe yeeso noɓe mbaɗiranno affaire ji ɗi ni taw ɗum wona gonga ɓe a UDP wona ko weli UDP te mi yino daabo ne kayenne UDP ɓe mbi sorry UDP kamɓe ɓe wi kayenne heɗɓe e yeeso fi o coalition koɓe faala ko ɗum wayi gonga ɓe jooɗo tan kawra ƴefta neɗɗo goto mo gandanata kon hettoɓe yeeso ɗum wi ɗum ɗon nafata kayen wona ko koɓe kooli par ce que ko 2016 élection ko ni ɓe mannoɓe ɓe mbaɗi Adama Barrow yeeso ɓe ƴefti neɗɗo goto woni yeeso kono nafoyani patiji tosokoji ɗi nembo ƴefti leydi ndi joni anne aɗa wiya ɗum ɗo ni heɗɓe ɓe yeeso ɗum woni moƴƴinoɓe ɗum woni heɗɓe ɓe yeeso moƴƴinoɓe programme ji ɗi UDP ne ari wi moƴƴinoɓe yeeso programme ji ɗi e luwaji ɗi joni on ko hoɗum hoɓe boni ɓe yimɓe gandanta ɓe woni heɗɓe ɓe yeeso ɓe gandanta ko ɓe woni moƴƴinoɓe luwaji o coalition ɗo e jarama e on ɗon question ha hande no mbimami ni enen fof en kumpaka no yarata ni eɗen gandi coalition o e coalition tog o no waɗira forme ni eɗen ganda eɗen jiya ɗum e newspaper ji an hoorema humpaka aɗa andi kono luwaji ɗi ɓe bindata toon ɗi ganduɗa ko ɗimɓe paala yimɓeɓe naftora waɗani feewo UDP waɗani feewo GDC no kaliranmami ni folofolo GDC is a big party in this country a faami hay last general election o sa laari tarif ɗuma voting o ko fos ko NPP wonno
second ko UDP wonno, third ko GDC wonno. So GDC e UDP ɗo mbawi wonde e coalition mi sikku ko ɓe potaɓe hettinede kono si yimɓe ɓe jaahi mbi ko nattinat toon ko ganduɗa wona ko watta feewo ɓen ɗon ko ɓen ɗon mbawtanande ko kamɓe noon ɓuuri jogade e yimɓe hewɓe ɓe a yiyat toujours ɗum ko probléme addata ko haalaji cewɗi addata te kadi waɗa ha no séparation waɗa so ko ɗum taki mbirumami no ɓe naɓirtanin toon wona ɗi feewi wona ɗi waɗi feewo ɗi patiji mawɗi ɗi saabu ko ɗi ɓeeɗi ɗon goni patiji mawɗi apart from UDP ko GDC woni pati mawɗo ɗo so si wiyama ɓen ɗon ko paala ko wawata yaade toon ko kayim patiji tosoki ko palte yaade ko ɗum wonta toon ɗum tawa wawata yaade ko ɗum waɗi ha dipatin ɗi waɗa e affaire o goto fof ɗi yahana hoore mum goto o laara ɗo wawta yaade waɗa survive ɗo wawta yaade wawa winde waɗa hollira golle mum ɗe hollira jikku mum e Gambia so GDC noon no mbimami ni min darti ko NPP tan min mbawta gollidde min mbawa hebde komin paala ko e nder leydi Gambia inchallah ko ɗum waɗi dalila amen ok oɗum keɓɗa ɗo kalanɗa supportage ji GDC ɗum woni abbotoɓe GDC ɓe e o nde ñalande hannde sabuna mi yi woɓɓe noon ko wayno Oumar Cissé en mi honorable Oumar Cissé ɓe looɓi ɓe mbi Facebook page mumen ɓe mbaɗi wondema han ɓe gabbitake GDC par ce que moye lolu so hoɗum an keɓɗa ɗo ɓe abbotoɓe GDC ɓe gandanantaɓe ko fanji GDC hoɗum konngol keɓɗa ko kalanɗaɓe a jarama e ngal ɗon konngol ɓay first of all ɗo ko ponnomami idorade ko irani ko ɗum batanan ko mami salmita on parti leader mo ɗum woni honorable Mama Kande ko kanko taki ɗum ɗo fof waɗa hande ɓay ko jikku makko men jii affaire militant ɓe ganduɗa ko caliɓe ɓe ko gonga ko opinion mumen min mi tawanoma e jirunoɓe noon kono gila jaami ha kaldume jeguinayi ammo gandumi tigi o décision mo GDC ɓawi o ko décision mo ganduɗa ko potaɗo yaadede par ce que si en mbaɗani ɗum ko patiji goɗɗi mbaɗoyten empower si joom wi looɓi because of aɗa yaha aɗa tawta président Barrow because président Barrow ɗi yaha tatam a faami te enen fof ɗe gandi Gambia constitution o term limit ala toon term limit ala toon wiyaka Adama Barrow si waɗi rule two terms ko foɗɗo jippade constitution o haalani ɗum ndenan noon ɓay constitution on haalani ɗum te Adama Barrow woni neɗɗo mo ganduɗa ko neɗɗo jiɗɗo Gambia ko neɗɗo mo ganduɗa o ala probléme o ala fitna hay ha ngaɓe ɓe to strict o jaltat ɗi mbaɗa criticise Adama Barrow ɗi jaltat ɗi kala Adama Barrow ko weli ɗum e ko welani ɗum kono ɗum foof o yerga o haalta hen hay hunde neɗɗo laarti fi heɓa ɗo heɓgol président mbaɗo no Adama Barrow ni si wona Mamma Kande ɗum ala ɗo Gambia ɗo so ko ɗum taki noon min daari yaadugol e muɗum waɗa ɗum empower heɓta ɗo ɓay ko toon tolni ɗo wonɗo ko coalition wiya waɗe saabu simin jalti to ɓe a mbaɗi coalet ɓe minen mbaɗani coalet ay e goto miɗen gandi ɗon mettaɗe amen so tawtugol eɓe ganduɗa ko agenda goto men denti te miɗen mbaɗi yakarne kadi ko jiɗɗo Gambia ko gollowo Gambia te moye golla Gambia enen fof en kumpaka Adama Barrow ko wattani e leydi Gambia ɗo golle ɗe alhamdulillahi si yaari ni han ɗo e wiyete next 5 years tawa Gambia ɓuuri ɗo woni ɗo han ɗo wonɗo so enen fof en jii développement ji ɗi eɗen jarna hen Adama Barrow eno e jarnamo tigui noon golle ɗe woni ɗo yo continue hen min no mbirumami ni jaaɓe ɓe ko opinion mumen min personally that was my opinion kono mi yii wondema opinion am was wrong artugol yaadugol e Adama Barrow no parti leader mo waɗiri recommend ni ɓay kanko mi yii kanko paalami laamo Gambia ko kanko gandumi ni kadi o gollat Gambia so o yahi ha kanko o yii goɗɗo kadi ne on ɗi yonimo on ɗi wawi gollirde no faala gollirde ni kanko so waddi e on walla ɓe mbawi gollude ko o faala ko ɗum waɗa mi ala hen hay any dispute ko matan mi abbo Mama Kande min jaaha min mbaɗa support Adama Barrow ko ɗum woni mission o ko ɗum paalami haalande militant Gambia fof ɓiɓɓe GDC fof parti leader moɗon no wi ko Adama Barrow yi ko Adama Barrow faala wadde en power Adama Barrow falta wonta président Gambia ɗo te mbo andi dalila makko ko taki o haali ɗum mi ñaaguima kala ɓiɗɗo GDC mo ganduɗa ko GDC taki gimmiɗa ko Mama Kande jiɗɗa kala ko wonno e ɓernde ma yejit ɗum moɗɗum ɗon garta gabboɗa président maɗa o mo gomɗa o on si ɓangi Gambia waɗanama ko paalɗa ko waɗa Gambia no foti wonirde ni on ari ha kan waɗi recommend goɗɗo nden hanno o yi ɗum e on ɗon o hettini ɗum e on ɗon on ɗi wawi wadde ko paalɗen ko ɗum taki gandumi jiigal parti leader mo ɗum woni his excellency Mama Kande
ko jiggal ngal ganduɗa ko jiggal yarugal e laawol te kadi ko jiggal nafogal Gambia ko ɗum taki hande ɗo o programme ɗo o préparation ɗo Baobab ko ɗum woni ɗo mi ñaagui kala militant kala ganduɗa ko GDC mbiɗa ko GDC gimmorɗa miɗo ñaaguima ar mbaɗa support Mama Kandeh o waɗa support His Excellency Adama Barrow o heɓta Gambia so heɓti Gambia ko jammeɗen tan wonata ko développement Gambia wonata tan assalamu aleykum jarama jarama